puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo aaɓnde 25 yarkomaa hitande ujunnaje 2 ɓataake men ko faati Ganndal ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV hello men YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba seggene belɗo ñuuña ñaaña weltina fittando ruttinma e gannima ruttinma e iwdima siftinorma taaniraɓe ma e mamiraɓe ma e jinnaɓe ma sada ba gorko mo kanile kanareje musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe jokli windere tinnoɗen ñippen o felo men bonɗo gonɗo e rebde e nder rendo men galleji men no mbano hanki to banggue so tawi neɗɗo daaƴi koyɗe mum ha yettima salmini yimɓe kala ne kewno salmitade ɗum bismo ɗum teddina ɗum joƴƴina ɗum dokka ɗum ndiyam yara hande noon araɗe galle daaƴa koyɗe ɗon ɗo ɓe goni e yewtude aɗa salmino ɓe taƴata yewtere mabɓe gamma ɓe jokka yewtude ko goto ɓurɗo wonde neɗɗo e nder mabɓe kam yeƴoto e ma salmitoma cetta bismoma bismago ni haygo teddani jooɗoɗa walla donka jooɗade donka fewnitade heddo koyɗe ma ne pelpelɓodira so yi ha ɓooyi mbatta wirtade on galle aɗa yaaha natta hay salminde wiye kaari de salminta taw ala ko onon goni ɓe calmitta ko musidɓe tedduɓe tinnoɗe calmitoɗe yimɓeɓe salminandu ko duwaw salminandu ko duwaw neɗɗo so salminima a salmitima ɗum woni wo duwanimama aruti duwaw faade makko so tawi wo salminima a salmitakimo Allah nelata ko malayika malayika o salmitomo ndeke min kam malayika salmito kam on mo bakkodinani ɓuuri nimini an hay a salminanimi walla a salmitakimi tinnoɗen ndentoɗen wasde neɗɗago men neɗɗo so tinima ari e nder galle mon ene salmina mon calmitiɗe ɗum calminadu teddundu nde tawno enen teddugal men ko calminali ɗum yeehi ha yetti Afrique central naaɓe mbi enen Afrique de l'Ouest naaɓe julɓe so tawi eɗen calmodira eɗen jaaha ha namdoɗen no guertoɗe mbayi no beyi mbaɗi no baali mbaɗi tene ko gonga saabu no jawkal waɗi no galleji mbaɗi no gueson mbaɗi ala fof ko ɗaccuɗen enen nde tawno ko teddungal ko ɗon neɗɗo moƴƴo ko calminowo neɗɗo moƴƴo ko calmittoɗo so yiɗi o wona dokkowo haalisaji ñamminowo so salminta enen en jiɗamo saabu mbiyeten ko wona moƴƴo ko calmittoɗo ɗum noon tinnoɗen calmitoɗen yimɓeɓe no moƴƴi bismoɗen ɓe no moƴƴi jangguinen sukaɓeɓe yo gaddanɓe ndiyam e nehedi e neware so cukalel addi ndiyam kadi yo daro haw gayno yarde nawta kono hande hayɓi e hoore mum sa wi ɗum hokkam ndiyam so addi ndiyam tottima heew kurumtade yaha a gaynaɗe yarde kay aɗa wiya garane pot nani walla garane poti o nani musidɓe tedduɓe teɗeɗen laara hen ɗum noon en acciti golle men
en acciti golle men, jinnaɓe ɗacciti golle mumen, golle jinnaɓe ko jibinde neha ɓe ɗacciti ɓe goppi nehde. ɓiɗɗo wonti hankadi ko ɓiyam tan ene welimi so mawni lettami, lebte musɗe bonɗe cattuɗe, ñalla wayde guite ma gojja pawa juuɗe hoore an tan goto ha ɓooye lebta heddiɓe foof lora ɗumen. ɗum noon caloɗen ɗum, kala ganduɗo wawa ne wawa moƴƴinde gurdam suka woto jibin, c'est tout. kala ganduɗo wawa ne wawa moƴƴinde gurdam suka hoto jibin, hoto lebtu yimɓe, hoto lebtu hoore ma. Allah yiɗa bonande e leydi. ɓiɗɗo noon so neha ko bonnat leydi, nde tawno goto e men kala Allah wi ɗum ko khalifa e leydi ndi. Allah waɗi en khalifaɓe lomto e leydi ndi, goto e men kala ko lomto e leydi ndi, goto e men kala wonɗo lomti, goto e men kala ko lumtiɗo annabaɓe, goto e men kala jogui fodde joude rôle timmuɗo e dow leydi ndi, taw ko rôle moƴƴo wona rôle bonɗo, ko rôle moƴƴo. goto e men kala ene foti joude rôle moƴƴo e dow leydi ndi, goto e men kala ene foti wonde sababu moƴƴere moƴƴana goɗɗo moƴƴana goɗɗo ha enen kala moƴƴen. hay goto woto won sababu bonande e leydi Allah ndi, hay goto woto won sababu ñawnude neɗɗo e leydi Allah ndi. a sellani aɗa ɗojja hoto hakto e boli he, ma dañ sababu rafnude neɗɗo goɗɗo, hoto jab ka khalifa lomtinaɗo e leydi ndi. ken khalifaɓe enen pop goto men kala wonɗo Allah lomtinɗum e leydi ndi yo heedan ɗon goɗɗo o. hoto heedan neɗɗo to banggue ñaw, hoto heedan neɗɗo to banggue heege, hoto heedan neɗɗo to banggue ɗomka, hoto heedan neɗɗo to banggue lor, hoto lebtu hay goto, hoto lor hay goto. hoto won sababu ha cuma ladde, hoto won sababu ha bonna hoyndu, hoto won sababu ha bonna ñamru ñamde yimɓe, hoto won sababu ha dafa yimɓe, hoto won sababu ha mbara yimɓe, hoto won sababu ha luuɓol ngol mbattagol ko pittatako walla ko mbasatako walla ko pewnatako ha ngol luuɓol watta tampinde yimɓe. oto jeey on sababu. neɗɗo yo rento wonde sababu bonɗo, neɗɗo pop goto men foof yo won sababu moƴƴo e leydi ndi, ni Allah wi en, saabu goto men foof ko khalifa e leydi ndi. eɗen ketto e kala saaha ceerno Amadou Tijani Ba, yo Allah ɓeydu gurdam ɗam, ɓeyda cellal ngal o Madina Gounas. wi neɗɗo hoto rewru Allah ngam aljanna tan ala rew Allah kam ka jamiraɗo ya rewmo. rewde Allah noon ko cate kewɗe, ko neɗɗo natata nder suudu mum ne hocce kurus hakkude mum e Allah, ko ɗum ko hakkude ma e Allah wonko cohluɗa. kono dewal Allah ko rew Allah ɗo Allah wanma khalifa e leydi ndi. rew Allah e ɗo gonɗa khalifa ɗo mbasa wonde sababu bonande gona sababu moƴƴere, ɗum woni dewal Allah. ko heddi ko ɗum ko communication, jokkodiral hakkude ma e joome. holko jiɗɗa? aɗa jokkodira e joome ɗo telɗa, aɗa jokkodira e joome ɗo gonɗa goto, aɗa jokkodira e joome ɗo nanguɗa kurus ma an tan e joome. holko jiɗɗa ñagademo? holko jiɗɗa wona hakkude mon? dewal Allah ɗo Allah wima waɗima khalifa e leydi ndi ka lomto. aɗa lomti moni kala ne lomti moni kala, ko ɗo woni dewal Allah ɗo lomtiɗa ɗo nunɗa ɗon, nunɗa e leydi Allah ndi, nunɗa e diƴƴe Allah ɗe, nunɗa e jiyaɓe Allah ɗe, nunɗa e horɓe Allah ɗe, nunɗa an e hoorema maccuɗo Allah o. ɗo woni khalifa mo gonɗa e leydi ndi, ɗo woni dewal ma Allah faade joome. ko heddi ko ko communication hakkude ma e Allah. hono no gonirta nder suudu ma, aɗa yewtira e joom suudu ma walla ɓiye walla sehil ma walla neɗɗo mo mbaddata business, ɗum ko hakkude ma e on. kono kala ko wonti rendo ka khalifa e oɗon nokku, ɗum noon moƴƴina ɗum no feewi. eɗen beltani khalifa moƴƴo gando, joom gandal, jaajƴo, afrique naajo,
pullo peɗɗitiiɗo haqille jom miijoji mawɗi jogiiɗo pinal jogii gandal rutti kadi woni pulaariyanke laattuɗo woni ceerno aliou diawo ceerno aliou diawo taweteɗo to kerma sar jogiiɗo ɗon duɗal mum daara timmuɗo omo windi deftere wotere e pulaar deftere nde siggita koye deftere allah teddunde ko nde jime waaju belɗi naatoji e haqille ko wona ɗum ko neɗɗo kumpitiiɗo pinɗo ganduɗo rendo jiɗɗo sukaaɓe duusodirowo e moni kala ɗum noon eɗen gandi won e yimɓe aɗa kawni sa woni almuudo qur'ana a woni almuudo sariya a gayni a woni pulaariyanke tan ɓe mbima ha nde gonɗa hawnade neɗɗo ne acci ɗum faye jimi pulaar faye ɗum ɗo ƴeew nden yimɓe cikkannoma taw sa woni almuudo ma tan kadi ala foggo ɗum mbawɗa wadde haydara ala tawno a wawa wonde almuudo taw wonani pulaariyanke a wawa wonde pulaariyanke haqiqa taw wona almuudo ndaron pulaariyankoɓe pop ko almuɓe tous goto en fof sa wi ɗum holko janggi wiyaman janggumi ko qur'ana e sariya witama janggumi ko français de wiyaman janggumi ko qur'ana e sariya ko almuɓe tawno ko pularɓe janggi ko pularɓe kalata ko hen ɓe pirana ko hen ɓe peri jime tawno yo allah moƴƴan mawɓe men bindi ba siñiƴe mimrak alif lam ha saqiru ɓe mbaɗi ara ɓe mbaɗi ba jor ɓe mbaɗi ta ha saqiru ɓe mbaɗi lam alif ɓe mbaɗi alif jawɗo ɓe mbaɗi mimrak wow ɓe mbaɗi nuna ala fof ko ɓe mbaɗani ayna baɗiɗo piccuɗo en wow taƴƴo en pap ɓe mbaɗi fof koye pular ko ha ɓuura famminande en mbaɗi kowal en tural en portal en pap ɓe mbaɗi pewni ha feewi fof koye pular ɓe bindi ajam e pular ha selli taw ganduɗa sa jiimi hen aɗa andi ɗum sigga koye defte arabeɓe kono kalta ɗum koye pular jiya gando pulariyanke mo meeɗa yaade e école aji arabeɓe omo haala arab kono kadi fof o firata ɗum koye pular luggo ko wayno luga ndeke firti ko sernaɓe men ɓe kamɓe goni pulariyankoɓe selluɓe pulareji men kewɗe hannde majjani sababuni mabɓe pulareji men kewɗe hannde majjani sababu naɓe saabu holɗum saɗa jangga luga ma firan toon pular ma a meeɗa nan taw ko luga firantuma ɗum e ɗemgal men fulfulde ɗum noon firti ko aɓe goɗɗoy e nder fulfulde nde ɓe keeɗani caggal ko wayno ceerno aliou diawo en ceerno abdoul kande en yo allah yommo moƴƴere kanko jeeyi sababu o ɗum noon en beltinima eɗen mbiya anduɓe men ɓe yo duusogo ɓooyi eɗen mbasiyo koye men eɗen mbasiyo sukaɓe men e andude allah subhanahu wa taala wittoji seeɗa ɗi mbaɗɗen hannde eɗen jogui mawɓe seeɗa wona mawɓe ko kalasuji men taw ko jeeyaɓe e nder nokkuji kewɗi taw ha ɗo ɗo goɗen fatiha mumen sellani ɓenne gooti jomum hankkadi koko hersi tan diine mum ala kala ko selli hen wona fatiha o wona tasbiha o wona cuɓihinaali ɗi wona tahiyaji ɗi wona simore fo toon hende wona haydara ala ko joom wawe diine mum juulu kam haydara mi tawi nene e baba ne juula tan mboɗo juula ɓenne gooti kono kadi jomumen kadi jogui ngamela e gacce janggude woni hen jogui gacce janggude soɓe mbawa soɓe jangganma fatiha ɓe tifat soɓe gayni fatiha o simore fawdene ɓuuri bonde soɓe nangue koppi ɓe ganda koɓe jangata soɓe cujji ɓe ganda koɓe jangata ɓe ganda ɗo woni farilla e sunna e jiɗaɗe gila ɗo salligi o ha e tama muyo ha e juulungu ɓe ganda aɗa kewi kono ɓe joguima gacce wawde namdade ɓe joguima kadi pares woni ngamela janggude holko ɓe goni tan ko yiilade haalis jomum fiyo e maaje kaɗɗe ene ndaara mayde yeeso mum tacca ya haale e ɗele janane ene yiiɗo haalis taw wawa hay fatiha ɓenne gooji ne mbayno leydi
yo Allah dandu en haalde ko en ganda hen kala ko kalɗen eɗen jokkodiri e joomum men ha keɓɗen haqiqa taw kadi ko majorité o foof ko noon wayi kala ko wona majorité en jaɓata haal kono ko majorité o mbasitoɗen tan neɗɗo ko ceerno ahmadou gattimare ba heewi wiide ko neɗɗo ko ñalawma gooto ko eɗen no e ke feccude ñalɗi tati hanki e hannde e janngo kono ceerno ahmadou gattimare fecciri ɗum neɗɗo ko o ñalawma gooto subaka ko suka nangue hoore ko sagata kikiiɗe wo naywi jamma o maayi ɓaydi so woni ko ni neɗɗo sifori ko adduma e aduna ko Allah wima tagrima ko Allah wi tagrani yimɓe e jinneji so wona ha ndewamo ko heddi ko cuɗari kono kadi e dewal Allah ngal ko hen faggundu yaltata ha mbasa jasde ɓayda yiɗa jasde jiɗɗa ko wawande hoorema ñammina hoorema jarna hoorema ñanta hoorema ñanta joom suudu ma ñanta sukaɓe ma daña hoɗorde moƴƴere mbasa fawade hay goto ko ha moƴƴina diine ma kono wona ha jirbina diine maɗa so tawi a mahi huɓere ma ha yooɗi a dañi guura ma ha timmi a risi suddiɓe ma ha timmi a joguima koltumaɓe ha timmi diine ma moƴƴani a jasti kono so tawi woni a dañi diine ma a yiɗa yelade a yiɗa fawade a yiɗa ñagade a yiɗa jasde a dañi a timmini diine ma saabu diine yamirani hay goto yo yelo so wona neɗɗo miskino Allah mo ala hay dara yelo so dañi ko ñaami hoota woto allikinoro e dow jelari hoto wi aɗa waɗa jelari no comme meccal hoto wi ɓayde ka julɗo aɗa miskikino ha jasta julɓe kala walla ha jasta hoore maɗa diine yiɗa hay goto yelo diine yiɗa hay goto jaasa diine yiɗa hay goto fawo aɗa selli aɗa wi weng aɗa jogui ñiiƴe aɗa jogui ɗakkude aɗa jogui guite aɗa jogui juuɗe aɗa jogui koyɗe pawɗa yimɓe pina tan gudda galle ma jaaha pawɗa e neɗɗo goɗɗo hono ma wottinma hirtinma alɗinma waɗam ɗum diine yiɗa saabu so ɓooyi a wawa jogade ndimagu diine a wawa jogade ndimagu ma neɗɗo noon so natti jogade ndimagu mum natti jogade ndimagu diine diine jogui ndimagu diine ko haalde goonga ndimagu diine ko wasde wonde monsieur d' accord ko haala fof d' accord par ce que a ɗaminiɗo sa ɗaminima a natti wonde diiniyanke saabu annabi yusufa nde naati kaso tawi toon worɓe ɗiɗo o itti ɗamamima ko fawe goto mo ɗaminima yaltu beele jangtomo yeeso khalifa o yejjiti Allah waɗimo toon ko ɓuuri duuɓi ɓiyawa ɗi fonno wadde toon firti noon ko neɗɗo yo rento jasde neɗɗo yo rento yelade neɗɗo yo rento wattude doole mum foof e ñagunde ɓayɗen jogui peeje e haqqille e miijo wawde gollade gollo julɗo yo jangguine golle jangguinen sukaɓe men golle jangguinen ɓe mecce jangguinen ɓe wawande koye mabɓe wotoɓe jaastu saabu ñamminɗomo foof keeda less mum nabi sallam wi junggo wongo dow ɓuuri junggo wongo less kala gowɗo rokkudema keeda less makko ko towɗa martaba ko pop kala gowɗo rokkudema ko less makko gonata ɗum noon jangguinen hay goto woton less goto foof yo waw goto foof yo wan hoore mum beele gonen julɓe beele gonen fewɓe beele gonen yuɓɓuɓe beele gonen yaaduɓe e jamanu yaaduɓe e duniya o Allah subhanahu wa taala walla en jangguinen sukaɓe men diine Allahu o koko mayete aduna ko gasata tagiriɗen tan ko yo en ndewmo kanko Allah subhanahu wa taala dewal men e Allah noon ala happu wona harfu ala happu wiide tan mi rewi Allah hami tampi mi ronki dañde kayitaji mi haaɓi oɗo nana rewata Allah dañi kayitaji joni mi rewi Allah hami tampi mi ronki dañde visa mi rewi Allah hami tampi mi ronki dañde baccalauréat mi rewi Allah hami tampi mi ronki yeyde ɗum ko harfu ka kefer saabu an ndewirta Allah tan ko ha daña aduna saabu ka maccuɗo Allah yejjiti aɗa foti rewde Allah ka maccuɗo Allah ndewirta Allah ka jamiraɗo ka korɗo Allah ndewirta Allah ka jamiraɗo a rewirani Allah yo dewgal ma feew a rewirta Allah yo joom galle ma feew
a rewita Allah yo ɓesgu ma few ndewirta Allah ka jamiraɗo mbaɗa daña hen aljanna walla daña hen jeyge walla daña hen jaam walla dañ jaam pap an wat tan ɗoftu ka jamiraɗo tan wat ka jamiraɗo Allah wima wat a waɗat salligue a posata question pourquoi lawƴude yeeso en lawƴude hunuko en joni jaltumi tarde mbola ala a waɗat tan pourquoi mboɗo jooɗo guiso a nangoto mi ñamani korka naggam a waɗat ka jamiraɗo a anda ko firti ko woni ɗon a waɗat tan mbaɗirta ko ɗoftade saabu ka korɗo Allah walla ka maccuɗo Allah a ɗoftoto Allah ko Allah yamiri ya waɗa ɗum ko ɗoftade nde ɗoftade khalifa mum kono noon a waɗirta ɗum ngam somi waɗi beele boɗo daña ɗum ala wona kay mi rewi Allah tan yomi dañ visa mi rewi Allah yomi dañ kayitaji mi rewi Allah yomi dañ halis ɗum ko harfu ɗum mbaɗa kono joguiɗo jalang ni aɗa waɗi ɗum hakkude ma e Allah beele ha mbawa funtude yimɓe walla punta hoorema jangguinen sukaɓe labde diine jangguinen sukaɓe labde golle jangguinen sukaɓe labde mecce labde ɓerɗe yeynade lappipine ɓamtare mabɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi feñjay ɓataake men aaɓnde nogase joyi yarko hitande ujunnaji 2021 musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen musibam tedduɓe